weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jewol rewo to jewol worgo to teccana to awoynade to jiigue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lobbudo barogal to lojolo to mafondu to ɗal haya to hudal lay to sinthiane diakiri to agris ko on takkusan juula ha to galle Alhaji Oumar Dé ha to galle Alpha Demba Umaru Sy to likseyba gural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie awoɓe joya woni marejo joya kay yolinoɓe guila ñande jamma sappo lewru avril gonɗen ɗum laana mabɓe yitama tawi ko laalaɗe laara ka yitama ene debbi e nder maaje kalɗe kono kamɓe noon ha ɗo suwa tawo ɓe cuwa tawo yitede hélicoptére e bateau mo garda civil mo leydi Espagne gari tigui wallidde koninkoɓe halfinaɓe nden ka kisal maje kalɗe ɗe leydi Nouadhibou beele mbawa yitude ɓe to leydi Sénégal Ousmane Sonko ñande altine hande o ñalli tigui ko toon to suudu saɓɓeli woni tigui to assemblée nationale leydi ndi jabade yoga e namde député ji to leydi Mali ko accident musɗo waɗi kay e dow lawol bitego route nationale numéro 7 hakkude kayito wiyete Kolele faade Zambourula ko famdi kala yimɓe soto mbasi hen pittali men capantato e jeenayo neɗɗo waɗɓe mbarmi hen e nder ɓen jeetato ene tampi to leydi Niger ko debbo goto Suisse najo kañum tigui woni biftaɗo e nder leydi hen to nokku biteɗo Agadez to wino kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Ukraine to leydi Yemen to leydi Chine bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pattiren ɓatake jaam gonɗaɗo hono Fati Alhaji Ba ko ɓi duttiɗo to awoynata Alassane Alhaji Ba to leydi France ko ɓi duttiɗo Dia Idi Alassane to awoynata ko miñuma duttiɗo Dia Ifra Alassane to awoynata ko miñuma duttiɗo Mariama Mamadou Ba ɓurɗo lollide Aminata Coumba to likseyba gorgol Hammadou Mamadou Ba to awoynata eɓe ndenta kamɓe kala ɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe e hoddiɓe kala ustare yummaɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Salamata Alassane ɓurnoɗo lollidde kay Billo Alassane Bille Alassane noon o yalti aduna koto awoynata ñande alete 15 lewru humtonado ene hawruno e lewru tubak 13 mayru hitande ujunnaje 225 yettiniɗo wulago noon ko Abou Mamadou Ba tawateɗo to Tigzigza enen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi mandema Sa Keita wi ko firtata aadi mo adunire jani weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV mandema Sa Keita ko ɓiɗɗo pullo hen banggue maliganke hen banggue mandema Sa Keita ko joom gandal tawi ko gandal memotogal gandal jirotogal guite gandal kadi jaadugal e nundal mandema Sa Keita gandal makko ɓuuri yaarude koye ngaaluji taw ko ngaaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno boksita ko wayno jama e dendagal ngaaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi
kala dillowo en fanno jokkodire mande ma sa Keita joni ceera tampere ha laaɓa mande ma sa Keita ko gandaɗo nder dongre Afrique ha tengti noon to leyɗele to kanŋe e to jama e boxide yirete to leydi Côte d'Ivoire to leydi Mali to leydi Burkina Faso to leydi Angola to leydi Mozambique leydi Mauritanie leydi RD Congo dendagal leyɗele kala to jama to boxide to yirete to kanŋe yirete sa wi mande ma sa Keita mbiyatɗa ko wakkayatto ayi gando ayi nunduɗo ayi neɗɗo kawniɗo mande ma sa Keita ngam tengtinde nundal makko so tawi on jokkodiri o namdata komo hoore kulol o namdata komo avance o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha keɓa ko jiɗɗa gadduɗa ko kaldun ɗon mande ma sa Keita sali tango jamfa mande ma sa Keita eɗo saaha joni omo tawe to Ségou e nder leydi Mali sa yiɗi jokkodirde makko sa yiɗi hebde ko ɓuri ɗo yaaji ko ɓuri ɗo lerde mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 mande ma sa Keita ko gorko pullo hen banggue ko maniganke hen banggue nunduɗo newiɗo sanne malaɗo woni mbadden dando faade makko Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando bindi ko wittiyanke leɗɗe jaadindo ɓalawal e danawal kala gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke ko jangguɗo tawɗo kadi gandal e galle bamum Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo safra rafiji kewɗi ne jiiɗa cirol wonduɓe koyɗe musoje keejeji musoje ɓalli ƴakkoji gorko mo melga wuro jinneji ne yawna ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓunno haala e digi sonane opéré son jokkodiri joni certa hen laaɓa tawa prostate ma sekaka man Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓalli ƴakkoji ɓalli musoji kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a meeɗat hen joni moosa nofuru ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muɗeteɗe omo jogui leɗɗe goɗɗe wiyete ko yeddi ƴeewa ɗen leɗɗe ko urteɗe awra ɗum joni mbiya alhamdulillah Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon Miyiko ene wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 Ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andi dendagal kille mum oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie galle makko ne tawe to leegal Samia ko étage ne huccite usine plâtre mo Samia numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi jiɗɗa hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko WhatsApp ko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo woni Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwro ko tokkore jinnoro ayitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa haako moƴƴo iwro ko tokkore jinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru
neɗɗo toƴiɗo mo nangata tare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone altine 14 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natteɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon hono musidɗo men sehil men Sara Abdoulaye Sara e dendagal famille makko kala eɓe jetta eɓe jarna eɓe dutta kadi teddungal e yiɗɓe mabɓe ɓe lumbal awgali naɓe ha tengti noon e biteɗo Moussa Bennar wondude Ousmane Bennar e Amadou Sarr yaɓɓunoɓe koyɗe mumen kay e tawi kadi ko dow inde Bennarraɓe kala dow inde Sarɓe kala e dow inde awgali jeeri e awgali walo kala ɓe gari kay ha toon to lullumaji salmindemo yiidemo salmindemo e juurade jinnaɓe makko o holliri hen noon weltare makko mawde no feewi omo wi tan yo Allah teddi noon ko alda e ɓuddi on jokki en ɗam kadi yo Allah jokku balɗe mon kadi yomo andi noon wonde teddugal baɗen ɗomo ngal ko Allah tan andino ɗum fote makko beele mo tawi kadi ɓe gaari koɓe gardi e fulla mabɓe e fayida mabɓe eɗen mbiya tan yo Allah ɓoy noon e jokkeren ɗam jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique ene rutta on ene jarno on ene rutta en teddugal ene jarno on dow inde musidɗo men sehil men Sara Abdoulaye Sara ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie oɗo saaha kala ɓe goni tigui koye haɓade ko fati heɗɗanne suuɗari e ko wiyete trafic des migrants e nder leydi he koye ndina mbadi noon laamu ngu holliri tigui wonde ɓe jiiti réseau ji kewɗi no fewi tawi kadi ko dartonoɓe nannude yimɓe hoɓɓe e nder leydi he e kala saaha kadi wallude ɓen hoɓɓe ha ɓenna to dongre Europe laamu ngu noon holliri wonde kay ndena ɓe mbaɗi tigui nden laamu ngu holliri tigui wonde laamu ngu holliri e ndina mbadi kay wonde ɓe nanggui temedere e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo tawi ko dillannoɓe ona falluno ɓurɗo dowlude heno kadi tawi kadi ko ɓurɗo dowlude ɓurɗo réseau ɓurɗo mawnude kadi ɓe jiiti ɗum e oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate awo o holliri aleda hanki o wonde kay hélicoptère tawi ko garde civil mo leydi Espagne ari tawtude kay batoji wonɓe kay e yiilade ɓena mare woni awoɓe taw ko majjuɓe e nder maaje kalɗe ɗe Nouadhibou
dadiɓe halfinaɓe noon nden ka ekkisal maje ɗe maje kalɗe ɗe leydi Mauritanie eɓe Espagne kala ene jokkodiri noon e on fannu e kala saaha so tawi kay walla mabɓe joguiɗo caɗele baɗe noon leyɗele ɗe ɗiɗi ene mballodira e on fannu ko noon kadi ɓe kolliri wonde bateau tawi ko bateau espagnol naɓe ɓeyditi biyeteɗo Arguina kañum e hoore mum ari tawti kay bateau ji marina Mauritanie gam wallude kay fati kay yiilade ɓeɗo taw ko marejo joyo woni awoɓe joyo Mauritanie naɓe majjuɓe kay ene donka yitede ɗum noon caggal kayde bateau ji mabɓe teto mabɓe felɓodiri noon e bateau goɗɗo guila jamma sappo lewru avril 2025 guila nden koɓe ronkaɓe yitade tawi ko bateau awoɓe e nder maaje kadde ɗe Nouadhibou ko bateau awoɓe Mauritanie bateau awoɓe Mauritanie o noon biyeteɗo bateau wiyete tigui ko Tafra de o felɓodiri koye bateau biyeteɗo FI Yung 76 gila nden noon koye jiilaw tigui wona laamu ngu noon holliri tigui wonde ɓe mare moƴƴi tan holliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe mbaɗi localisé alade kay bateau juuɗo o yitama kono noon wonnoɓe makko woni 5 mare wonnoɓe makko ɓe kay ha joni ko ronkaɓe e yitede ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mbima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen fedde wuyɓe ɓe hinde braquer uji mbaɗino jangu mumen e usine tawi ko usine gaz biteɗo Touba gaz taweteɗo toon to Touba usine o noon tawete tigui sara nokku biteɗo Ngabou ɗum waɗi ko jamma hanki sappo e tati avril ɓe wiyata hande sappo e nayyi avril sanga 2h du matin gendarmerie noon ɓe hinde EES i woni escadron de surveillance et d' intervention kañum tigui paabi oɗon usine ko fodde sagataɓe kene ɓuuro sagataɓe sappo noon joguitiɓe ha teddi kañumen tigui mbanno janngu e oɗon usine ɓe jinno noon ko rondade kay e yadude coffre fort mawɗo gonno ɗon tawi on coffre kay ɓe jenna waɗi haalisa coffre fort o wonno tigui ko 94 millions tawi ko franc CFA tawi kadi ko haalis gaddunoɗo ko ɓoyani jogdi kay tawi ko jobdele ɓen gollotoɓe e oɗon usine ɓe keeɓino noon haɓɓude coffre fort o e oto mo hinde lengge tawi ko oto usine o gam yidde kay sudde ɗum jolnude ɗum e oto mabɓe ko ɗon tigui hawre alarma o lotti ɗonde alarma o lotti noon ko ɗon tigui dadiɓe ɓe mbawi notitade hen kure e condi duki hakkude mabɓe ko juuti kay ko adi ko wuyɓe ɓe ne doga ɗaccoɗon coffre o ɓe jadani e coffre o caggal ɗum noon teskama tigui sinama tigui ɗiɗo e ɓen wuyɓe mbawi gagnade hen saabu ko ƴiƴam kewɗam tawama ɗon to ɓe pellodirno ɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Mansour Faye ko banum gorko Mariama Faye Sall ko kanko wonno ministre des transports e saaha laamu Macky Sall omo fonno kay notoyade omo foti notoyade altine hande o convocation makko toon to digga woni division d' investigation criminel ko altine hande o foti notoyade oɗon convocation ko guila aljuma noon digga ene yilotonoma gam yidde weddemo oɗon convocation teskama noon digga arino galle makko tawanimo ɗon caggal ɗum noon nde o arti o nani on kabaru kanko tigui noddi digga namdade kay ɓen kolliri tigui ne jogui convocation makko yo ar notade altine hande o ma en gartu noon e on kabaru ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen leydi Sénégal tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna petenoɗo Moustapha Diop noon koye mawɓe tawi ko darannoɓe cinéma e télévision mo leydi Sénégal weltinde yimɓe kala e kala saaha tawi kadi koye mi tawi kadi e jallude yimɓe kala saaha tawi o jeeyano koye jaggue mawɗe oɗo groupe biteɗo Dar Kocce ko hen tigui o jeeyno eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomon harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗon caggal nde Mansour Faye haɗano tigui ƴettude avion mum ɗannade caggal leydi joni kadi ko Mamadou Racine Sy cukko hoore conseil national de patronat mo leydi Sénégal woni CNP ko kañuma haɗa kay yaltude leydi ndi ñande jamma aset sappo e ɗiɗi lewru avril o arino tigui ha o taƴino billet makko ha timmi tawi ko billet avion nden noon o ari ha to boɓallaɗe diwoje ngal AIBD ko ɗon tigui o haɗa ƴettude lanaka ɓe kolliri tigui wonde koɓe haɗaɓe koɓe heɓɓe yamirode kay haddemo yaltude leydi ndi ɓe kalani noon holko saabi ɗum ko noon ruttiri o waɗani ɗemgal makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbirno en gardini kabaruji men Ousmane
Ousmane Sonko hoore jagorde laamu leydi Sénégal o yettima subaka altine hande o e nder suudu sarɗeji ndi gendi Sénégal addimo to noon ko huccidirde e sarɗeji ɗi woni député ji leydi ndi jabade kay namde mumen ko fati kay e gonka gouvernement leydi ndi woni ko wiyete question d'activité du gouvernement ko ɓuuri hewde noon e ɓen sardiyankoɓe tawi ko lundiyankoɓe mbaɗi baykote woni tigui ko gedduɗo oɗon cérémonie jaɓani arde tawtorede ɗum nottade tawtorede oɗon cérémonie ha tengti noon e ɓen député ji taw ko député ji takku wallu ɓen kay kolli tigui wonde garani notitade e oɗon cérémonie ardiɓe baykodde noon ɓe kolliri tigui wonde kala saaha ardiɓe suudu ndu ene jabba kuule tawi ko règlement intérieur suudu ndu ene jabba ɗum tawi kadi koye teyade eɓe bel tawi kadi koye teyade e welade mabɓe kamɓe majorité présidentielle tawte hollirama tikki noon tawtoraɓe ɓe noon taw ko lundiyankoɓe ɓe noon hewɓe garani ko wayno député ji noon non inscrit maɓade kay député ji lundiyankoɓe garani député ji non inscrit ma dokke namde nayyi majorité présidentielle kañum rokke namde sappo ko fati kay dokke namde sappo ɓe mbawa huccidirde hoorejo jagorɗe leydi ndi wawa haalandeɓe kay ko fati e gonka leydi ndi ɓeɗo noon lundiyankoɓe jaɓani kay baykode ɓen woni notitiɓe ɓen goni Papa Djibril Fall wondude Tafsir Thioye e Mamadou Lamina Thiam kañumen mbawi tigui arde notitade e hawrude e oɗon tigui question réponse mo Ousmane Sonko kay waddi e ɓen tawi ko sarɗiyankoɓe leydi ndi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena to leydi Mali halfinaɓe BTW leydi Mali ɓe kolliri kay caggal kay nde Mali heɓno jonte ɗiɗi tawi kadi ko nguleyki cattuki no fewi woni ko wiyete canicule ɗeɗo balɗe noon ɓe kolliri ma yoga e nokkuji kay taskama tigui ma yoga e nokkuji kay tugui kay ñalawma hande o 14 ha 20 lewru janvier ma nguleyki ustono fewi e nder yoga e nokkuji région ngaji e nder leydi he région nde hay ɗon région Nara ma keddo e jamma keddo kay ha joni e nguleyki cattuki no fewi saabu température mabɓe ma heddo 40 ha 44 degré so tawi noon koto rewo leydi ndi falde tawdi ni ma nguleyki him ustono fewi surtout kay jammaji ɗi ma température ɗi jaa 21 ha 25 degré so tawi noon ɓe kolli noon tugui altine hande o 14 ha aljuma 17 lewru avril e nder district mo Bamako e région de Sikasso ha to Bugoni ha to Dioyla e Kita kala ha to Kulikoro e Mopti e Sikasso e Kucala kala ɓe ma teski toon kay toɓoji no wawi fodde kala taw ko toɓoji ustoji nguleyki kay e nder ɗiɗon région ngaji ha joni ko leydi Mali kedoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men accident mum so waɗi e dow lawol taw ko route national numéro 7 ɗum ko aleta hanki o aleta hanki 13 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e 25 dow lawol hakkude to wiyete Kokkele e to wiyete Zambourula e dow virage goto tawi kadi ko virage kulɓiniɗo no fewi waɗi noon yimɓe tato wasɓe hen pittali men fodde capantato e jeenayyi wolɓe mbarmi hen e nder ɓen barmuɓe hen jeetato ene tampi sanne barmuɓe noon e mayɓe kala mbawi tigui ƴette toon ɓe hen nawama tigui to hôpital Bugoni heddiɓe nawama to dispensaire heddiɓe nawama to dispensaire mo Zamboula enquête udditama hen beele ne ande kay holko saaɓi accident o ha joni ko leydi Mali keddoɗen sete timmuɗo tawi ko sete jagorɗe ɓe mbaɗi visite mabɓe digital ko visite de chantier ñande 11 lewru avril gonɗen ɗum to golle tawi ko pewnitgol e garditingol lawol ummade sévéré fade mofti goni e gollede ɓe tawi noon golle ɗe tigui ene jaari yesso hano hannirta ni ko lawol noon ngol lawol teskama tigui ko lawol kewgol fayida no fewi tawi kadi ko lawol ɓeydore ɓamtare ƴellitare oɗon région hakkude tawateɗo e nder hakkude leydi he juutendi lawol tronçon o noon ko 37 kilométre jaaru golle ɗe ene qime ha à peu près fodde 52 piccal jeegom tawi ko milliard franc CFA tawi noon ko battino tawi noon financement o ko boña biteɗo BOAD e état du Mali kañumen tigui jaltini ɗeɗon koppereje halfina golle ɗe noon ko société biteɗo
GK kanyuma halfina golde ha joni ko leydi Malika den jena to falaje nyande jamma joyi ine weta jeegom lewru avril 2025 policier be commissariat mo Senu be mbadino opération may mabbe pattame le mijo be tebima hen non sagatabe tato hobbe be jiya kendra leydi Mali be tawiri bi don ndebi coffre fort tay ko moyen ina wi dak khalisaji taw ko wiete bieji noir woni khalis mo suata wala ujede dum nan wadi koto flaje ha joni koto leydi Mali kedren sagatabe jogitibe mbadino jangu mumen e poste tay ko poste OG fore nokku to wiete kokko to wiete kokke fata ene tawe tigi e ndara fande kita ko fata non ene tawe tigi der siècle mo kita nder jombo khayi sagatabe jogitibe non be bari jangu go nyaade aseta sa poydidi lewru avril sanga 20h woni 8h jamma be duppi posto non ha laabi kay ko adi ko be jaha boli mabbe hay goto non ma yani hen hay goto kadi barmani hen koto leydi Niger paden debbo goto yugo Suisse najum o biftama e nder leydi Niger o bifta non koto nokko bitedo Agadez non taweto rew leydi Niger ambassadeur Suisse non jodi to noto Niger o tentini kabaru o liriti wonde kay be jokkodiri ala mo Niger kay e koni ko Niger kay bele be mbawa yitude e tetude artide kay ona Suisse najum biftal kay tona to Agadez dum non be koliriti wonde ndedo biftande non ene siftinen kadi biftande debbo gollo bietnodo bitedo madame Eva on ko Autriche najum on non biftano ko gila nyande sappo go lewru janvier 2025 on pamiti ko hitande dari ko hobbe dido biftama e ndara leydi Niger khabruji men demgala pular kadde Afrique tabboden ko musidde men seydi men Alassane Oumar Bocc ko sara dogo Alassane Oumar Bocc salminama en calmitima Gali Abouba en calmini dendangal hettiyankoɓe ayawo tv haɓuri men ɓuuri tewdude e dongre afrique e ñalawma hannde fuɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon dey ene wayno Laurent Gbagbo wayi toon meeting mum mawɗo ɗum noon waɗi ko ɓuri ɗum noon heddi tawre ko cuɓugol gartoɗo hono leydi ndi lebbi jeegom e ndal noon sappo ɗiɗi nduɗo lewru mo goɗɗen du o wawi wadde hono meeting makko mawɗo caggal kay nde ɓen yaadiɓe makko gaari e keewal ndendi toon to wiyete ono dabu 50 kilométre banggue funnague Abidjan kanko mennoɗo wonde hono gardi hono leydi ndi o wawi artude kay e no ittira e wasde kay tawtorede ɓen ardotoɓe kay taw ko ƴamde hono leppol laamu ngol kanko PPACI ɗum noon e kudel kanko ni e commission taw ko électoral ɓe kay neɓe mbaɗirimo ni ɗum noon o wawi kadi hollude hen mettere makko no fewi ɗum noon o wi wonde ɗum noon on taw ɓen wiɓe kadi o ala hen wona kay hunde fonde kay wonde ene waɗi o ɗum kondi koɓe mbaɗi ko ɗum kanko noon o wi wonde ma waw kay kankone haalde kay miijoji makko o wawa kadi wiide wonde koɓe mbaɗi ko wona hunde jaadide no fewi toon to Tchad guerre civile dey tampini toon hono leydi ndi gila kay lewru avril ujunere kase tati wawi kay wadde ko ɓuuri million ngaji jeenayyi taw koye ɓen yimɓe ummiɓe e nokkuji men nde tawno wonde HCR ene remidi ɗum wi wonde ɓuuri 1.6 tawre ko ɓen tawre ko ummiɓe e nokkuji men jatti kadi o leydi ndi taw kadi ko goni kadi koye leƴƴele goɗɗe koko tonga ko woni ɗon e artuɓe ɗon e wondema won 1.6 tawre ko ɓen tawre garti kadi e nokkuji ko noon won ɗin kadi réfugié ji ene kay mbawi kadi tawtude won ɗin réfugié ji ko ɓuuri tawre ko feccere hono million toon to Soudan e ɗum noon ɓe mbawi kadi dokte kadi ko cuuɗi mabɓe noɓe dokaranno ko adi toon to Darfour gila ujunaji 2 ha ujunaji 2 woɗi noon ɓe namdi wonde ɗum ɗon so tawi woni ko dogata ko fayi toon Soudan ene kay ene wawa kadi won jaɓɓade ɓen réfugié ɗi ummi toon to Tchad ko hunde nde gandanɗa ene wayno ko musde fewi wonande jibinande leydi hono Tchad o ummoto e leydi mumen ene fayi leyɗele hono goɗɗe ɗum noon ko hunde hulɓinide no fewi Gali Abouba ko ɗum rettiɓuɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Bocc
gorko mo sardo ko ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e ɗemgal Pulaar takkusana juulama ha to lumbal awgali to awgali jeeri awgali waalo to galle Moussa Benar Ousmane Benar ha to galle Amadou Sarr e ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle Sarr Abdoulaye Sarr to ndulumaji Dembe Funeɓe ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Ukraine paaɗen armée leydi Russie ne jokki aynade kala saaha misilaji mum e nder leydi Ukraine rokketaji noon aynama to rewo leydi Ukraine e nder région mo Kharkiv yimɓe nayo mbasi hen pittali men e nder oɗon région ina tawe tigui e nder ɓen waraɓe ɓe waraɓe hen goto ko nayejo gorko nayejo mo duuɓi 60 wondude debbo nayejo mo duuɓi 60 ɓeɗo ɗiɗo kadi mbara ɗiɗo woɗɓe kadi mbara koye ɓeɗo ɗiɗo mbara koye nder o wuuro witengo Kumpeska so tawi kadi ko ɗiɗo woɗɓe debbo goto nayejo mo duuɓi jeeɗiɗi wondude babiraɗo mo duuɓi 52 ɓen mbara koto wuuro witengo Chekhkov ɗiɗi guurɗe ɗiɗi kala ene tawe tigui e nder tigui to nder région goto ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Yemen paaɗen armée dowlaji denduɗi Amérique waɗi bombardement mumen e rebel Houthis en ɗum ko alata hanki o jamma to Yemen waɗi tigui yimɓe joyo wasɓe hen pittali men 13 woɗɓe kadi mbarmi hen koto leydi Chine cekkitoɗen udditen kabaruji men Xi Jinping kañum woni hoorejo leydi Chine o ummima altine hande o ummini ndegui ko wadde jillu makko woni tourné makko ko altine hande o fuɗɗi 14 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi tourné makko noon o waɗat ɗum koye nder Asie tawi ko Asie du Sud Est woni tigui to Asie banggue worgo ɓajo funnague ma o yetto noon leydi Vietnam caggal ɗum o fayata wiyete Malaisie ma o yetto to wiyete Cambodge mujibu jillu ngu ɗon ko yidde ɓeydude kay tekkinde jokkodiral e jokkodiral kay jokkodiral faggude e jokkodiral diplomatique kala hakkude makko e ɗen leyɗele e oɗo saaha kay mo guerre commercial musto woni hakkude mabɓe e dowlaji denduɗi Amérique kala leydi noon to rewi ma cifande kewɗe e ciife to noon ujoto noon koto Vietnam ko Vietnam noon ma o sif toon fadde 4 sifande tawi ko cifande kay ɓeyɗoje banggue faggude e to banggue diplomatie kala musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogol